te ka ndungu ɗo nawnaji ɗuɗuɗe yalta hen sabu a taway di'e no diwi no dewi tawa kadi paykoye no fija e mum sifa noon Assalamu alaikum musidal halpular e kala nanowo pular ma wowlo pular mi salmini on fof kala kettiɗo hande fulɓe tv miɗo on salmina ko min artiɗo hande kadi miɗo wiye Halimatu Balde miɗo liggo Food Safety and Quality Authority of the Gambia pour maybe ɓe meeɗa andude kulle Food Safety and Quality Authority ko ɗum woni damal ngal ganduɗa na dari pour ƴewtade ko ñamete ko e nder saare nde ɗo so hande noon eɗen jogi yewtere nde ganduɗa na heɓi fayda torop fayda o ko taki ɗum ɓayɗo ɗo wonɗo en yettima he ceeɗu o noon so yettima ko heewi hen ko hendu ɓurta hewde te enen fof eɗen gandi hendu na arda ko heewi yo joni noon sa mi ardi he o topic ni e nde yewtere nde hoore yewtere ko fi yeeyoɓe ɓe to dow beddaji to en gandi Gambia ɗo wonɗo joni beddaji ɗina keewi teb ko ñamete e fof koko yeeyete te kala coodowo ko kalis mum ittata ya soodoya so sa yi hande mi yalta mi yewtida he askan o he musidal ngal ko pour rek siwtinira yimɓe ɓe na fi wiide ta yimɓe ganda ala ko pour ciwtodiren ɓay minen ne Allah waɗi ko minen jooɗi he damal he e na waɗɗi minen wattu fof wattu min poti yaltude min jewtida he yimɓe ɓe min mbatta ɓe hakkillaji pour ko yeeyete ko to dow laabi to te yewtanteɓe hande ko gila e sodoɓe he yeeyoɓe ɓe he gila fewnoɓe ko ñamete ko nde yewtere ko onon jeeygo yewtere nde enen fof eɗen gandi hande ɗo wonɗo kenel ɗi keewi ha ɓurtiti te ñabbuli ɗi ko noon keewirta te yimɓe ɓe gona gotum yimɓe ɓe fof mbawa rentagol woɓɓe ɓe ni no jarata ni ko ni ɓe tuttirta yaade he dow laabi woɓɓe ɓe ko ni no jarata ni ko ni ɓe tunnidirta laabi ɗi joni enen yeeyoɓe ɓe ma enen coodoɓe ɓe eɗen poti wattude hakkillaji meɗen ne o ñamete mo ganduɗa go'o mi yewtana yeeyoɓe ɓe taw sabu Food Safety and Quality Authority ko ɗum woni office min to liggotomi to luwana okki minen laawol pour kala jeeyowo te sawi a tawi aɗo yeeya a yeeyirani he no laawol ngol haaliri ni miɗen poti fawde luwa he dow maɗa so ko ɗum waɗi wattu fof wattu so min jalti ko yeeyoɓe ɓe min gitto e yewtande ɓay kamɓe ko kamɓe jogi ko yeeyete ko to so ɓe jeeya eɗen fof eɗen gandi yeygol to dow laawol wona he nder katani yeeya wona he nder suudu yeeya woɓɓe ɓe wona he bitig yeeyata hewɓe hen e mburuji e sos e kaccitaji ɗe ko sodete ko to beddaji ɗi fof ko he dow tabulaji fawete woɓɓe na hen sa ɓe ƴettata ɓe mbaɗa ɗum he nder pour ɓe cuura ñamete maɓɓe ɗo ko ɗum ɓe poti ɓe mbatta ɓe tega rek e dow lawol ngol so ko mbaɗanmi ɓe advice ɗum ɗon yadani he luwa a wawa immade tan ƴetta ko ñamete pawa ɗum he dow lawol jeeyira noon luwa o wona noon haaliri sartaji ɗi ko kaali ko ɗum woni go'o wona fof wawi immade tan jaaha jeeyoya haade e yeeyoyde aɗa foti yaade taw mbaɗa register with Food Safety and Quality Authority ko ɗum taki aɗa foti wadde register go'o ko ha office o anda aɗo yeeya so andi aɗo yeeya na wawi tawoyde ma ha to jeeyata to jewtida he maɗa sartaji ɗi poɗɗa wadde ɗi mbaɗa ɗum laaɓal ngal poɗɗa topitade ngol pour ñamete ma o an hoore maɗa e ko taari ma ko fof mine fof miɗen jogui on information so ko ɗum waɗi pour waddugol e minen register na waɗi important torop ko ɗum waɗi kala jeeyowo ɗo na waɗɗima pour jaaha mbaɗa register with Food Safety and Quality sa waɗi register okkete licence sabu luwa okkani hay goto yeeya ɗone a heɓani licence so ko ɗum waɗi wadgo register ngol na waɗi important torop so iwi ɗon ne saɗo yeeya a wawata immade tan jeeya no welirimani luwa on e jaɓani ɗum ko ma go'o
ko ma ko an hoore maɗa ko ma gona neɗɗo celluɗo hono andirte ka neɗɗo celluɗo ko ma jaha l'hôpital mbaɗoya test sa waɗi test l'hôpital waɗima satisfy wine o mbo wawi yeyde ko ñamete te ñamete makko o so mbo yeeyambo o wawa hen rabde goɗɗo hay hunde on tuma okkete certificate 6 months on certificate no wawi wonde e juuɗe ma aɗo yeeyra no welirima kono noon saɗo yeeyane an hoore maɗan no poɗɗa waɗirɗi lotorade ma no poɗɗa ɗumane heɓirde épuron ko wite ko épuron ɗum foof ko he luwa on e tawa ko ma mbaɗa épuron cuura ɓandu ma ndu dal eyyi ɗum foof ko e nden yewtere tawa ɗum ne sa waɗani registre ɗum foof a andata ɗum toon to so jomum sonata dow lawol to ko ɗum ko ɗin sartaji waɗɗi ɗum te ka ko jeeyata ko ne a fotani ƴettude yeyde tan pawa he dow lawol ko wite ko kesuji na toon goto fof goto kala jeeyowo to ganduɗa ko to dow lawol jeeyata te ko ñamete mo ganduɗa ko ɗon he ɗon sodete ñaame ɗon aɗa foti ɗum wadde e nder kees kippa ɗum ta hay hunde yottanta ko ɗum sonata ko an jeeyowo o ɗum fof ko hen tawa ɗum fof ko yewtereji ɗi ganduɗa minen food safety and quality authority ko ɗum woni luwaji ɗi ganduɗa kono min kaldanta he yeeyoɓe ɓe so iwi to yeeyoɓe tone sa ri ñamire na yeeye ko codowo won ton sodoɓe ɓe mi ñaagui mama on onon nde gone yimɓe ɓe ganduɗa oɗon dartido ko codoton ko gonga yeeyoɓe ɓe minen miɗen poti ɓe abbade wattu fof wattu kono min mbawaɓe yiide wattu fof wattu ɗum ɗon wawa wonde liggue ɗe ganduɗa ɗe ngala off ɗum ala so wattu mo min ngala off one ɓe pari wattu mo ganduɗa min mbawta yottanade woɓɓe ɓe on wattu ko onon sodoɓe ko onon mbawi yottanade ɓe so onon sodoɓe ɓe ne gonon polisaɓe ko e moɗon dartido ɗon ko codoton ko neɗɗo wona fiyo yo ittu kales muɗum yaha sodoya ko ñamete heɓa hen janggo ko ganduɗa welanima so he ɗum noon kala jiiɗo mo ganduɗa na yeeya ñamete na yeyrira ɗum he ganduɗa yadani he sartaji ɗi FSQ e joɗɗini ɗi ma yadani dal ko naka luwa cellal ko haali ko aɗa heɓi right pour mbaɗoya ɗum report hoto mbaɗoyta ɗum report aɗa wawi yaade to office amin to ko office amin na woni Bakaw ko joni ko Bakaw min goni miɗen jogui toll free line maybe sen keɓi another important programme miɗo wawi haalde ɗo toll free line o 1249 dal ko ɗum woni e toll free line o kala kolɗo online anytime neɗɗo no wawima jabade kala probléme mo jomum heeɓi mo ganduɗa na yaadi e kulle ñamete aɗa wawi ɗum wadde report saabu sa waɗi report wona fiya aɗa waɗa report pour yakkangol goɗɗo ala ko pour aɗa waɗa report pour dandugol hoorema danda yimɓe hewɓe saabu enen fof eɗen gandi joni ɗo wonɗo ñabbuli ɗi keewi de batten hakkillaji e ko e meɗen batten hakkillaji e ko ñameten ko saabu minen no kalermi ni gonga miɗen jogui inspectors ɓe ganduɗa ɓe jaha to supermarket ji ɓe jaha to laabi to yeyte to ɓe jaha to marché ji to hay ɗi tewuji ko yeyte foof miɗen jillo ɗum kala Allah nde weeti ndi jiiɗa miɗen jogui inspecteur ji ɓe ganduɗa ɓe jiilo yaade kono miɗa andi Gambia ɗo minen ɓe office o wawta hebde on number of inspector ɓe ganduɗa na wawi jokkude yimɓe ɓe wattu fof wattu kala ɗo jeeyowo woni ta inspecteur na ɗon wawi wonde soko sago amen min mbaɗanno ɗum kono mi andi ɗum wawta wonde so ko hoɗum wawta wonde ko ɗum pour enen fof ƴetten mbaɗen kulle e naka e affaire food safety o fof neɗɗo waɗa ɗum fof haaju muɗum saabu sa waɗi ɗum haaju maɗa wonno sa dandani hoorema aɗa wawi dandude musidɗo ma aɗa wawi dandude koddiɗo ma eyyi ko ɗum kon kemnomi hande pour yewtida e moɗon no kalermi tan ɗo wonɗo sa yi miɗo haalirani ɗo wonɗo sisino waɗi ceeñ enen fof eɗen gandi o wattu ko wattu Hamatane so wiyama Hamatane e nder Gambia o jii koye joni yimɓeɓe fof puɗɗima wattade face mask ji ko ɗum taki ɗum ko keneli ɗi noon no kewiri ni ko noon ɗi kewirta ñabbuli a waɗi ñabbuli noon na mbawi hayso an sa heɓani hen ñabbu o no to hendu to aɗa wawi joɗade to galle maɗa codoya ñamete ɗo bitik ɗo ma codoya ñamete to ɗumanin to bedda to nela goɗɗo sodanama taɗo joɗi to nder suudu maɗa a yaltani wonno hendu ndu ka heɓani ko hendu ko aɗa wawi ɗum hebde to ñamete to so ko ɗum waɗi goto fof na wawi wattude hakkille e hoore muɗum ɗo wonɗo kenel ɗi keewi ñabbuli ɗi keewi ɗo wonɗo kala hendu ɗo irti tan na wawi irtorde gila he leydi en
gila he ñolol naɓa ɗum fof to nder ko ñamete ko. So hande ko ɗum waɗi yeeyoɓe ɓe enen fof eɗen gandi yeeyoɓe wona mburu e sos tan yeyete. ɓay so wiyama food safety wona ko ñamete to beddato tan kadi wona ɗum tan kadi dartinte to nder galleji tewne eɗen gandi jikkuji goɗɗina toon ɗi ganduɗa yimɓe ɓe na jikkiɗi kono wona hunde nde ganduɗa koko fota waɗede. Sabu defgol na wayno maybe sa defi saɗo defa so woɓɓe ko to bowal defata de ha hande noon ñabbulɗi ne mbawi ñappade kono eɗen mbawi wide ɗum so defama wonno so ñawna na natti hen na wawi deforade ɓenda kono ɗum ɗon waɗani saten. Advice am o ko ɗum woni yimɓe sona ñama to bowal ko heewi hen ñaame to nder suudu dal soko to nder galle to soko bottari no soko kaccitari na ñamete dal koko suurete joom en natta to nder suudu to ñama ha kara. Soɗagol no enen fof en gandi joni soɗagol e nder bol goto e ɗon ɗo wonɗo ustima kono hande yimɓe ha hewɓe na mbaɗa ɗum ƴetta bol goto rek mbaɗa hen ndiyam soko yimɓe 10 gonta e wottagol he on bol goto min go o Halimatu mi soɗima hen mi pari ko min de soɗi min kay juuɗe am ɗe laaɓi kala cottiɗo he dow ko coɗimi ko ɓen ɗon kay ko kala ñabbu gonnoɗo e nder jungo am go ɓen ɗo fof ɓe ƴetti ɗum ɗo fof ko hono wiyete style ji ɗi ganduɗa ɗi poti accede. Soɗagol dal ko waɗa ko yamira hen ko ɓatti noon satalla ɓatti noon ɗumani hono wiyete sabunde kala coɗotoɗo waɗa sabunde juuɗe mum ha laaɓa ha foppa ɗum ha moƴƴa on tuma ɓattinane satalla goɗɗo tuppanama coɗoɗa ha laaɓa ko ɗum woni coɗagol ngal ganduɗa laaɓi pos. Kono soɗagol e bol goto yimɓe ɗiɗo tato nayo ɗum ɗon wona soɗagol ɗum ɗon ɓe fof hay goto so tawita ñabbu nahe kala jungo goɗɗo ɓe fof ɓe keɓat ha hande hay goto dandaki. So albarka mi weltanima onon mi hade mi gaynude miɗo yetta caméraman am o Mr Ablaye Mbaalo mo wakkili tigi noon sabu ko ɗo woni laabi ɗiɗi hande miɗo ara ɗo miɗo wadda e maɓɓe programme. So mi yetti Kajjatu Diallo mo ganduɗa kanko woni programme manager o ɗo e kala executive officer gonɗo he Fulɓe Afrique Fulɓe TV mi yetti onon fof sabu ɗum ko initiative mo ganduɗa na waɗi dole tigi noon ɓay mo ganduɗa TV mo ganduɗa ko heewi hen ko Haalpular tan haalte hen. So ɗo wonɗo kala kettiɗo o TV kala ko yiɗi andude kulle ko yaata he nder Gambia sa hettima Fulɓe TV rek a nanat fof a andat fof ko TV mo ganduɗa na jangina neɗɗo hunde fof. So mi yetti onon fof. fewndi wo ko ɗum yewtirte te ka ndungu ɗo nawnaji ɗuɗuɗe yalta hen sabu a tawa di no diwi no dewi tawa kadi paykoye no fija e mum sifa noon